Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Damal tawhiid ko ɗemɗe poti haalde e ko ɓerɗe poti fiɓde e nder geɗe diine baɗɗiiɗe ɗe. Ina jeyaa e ɗum fiɓde ko arata ɗo ko e ɓernde mum, haala ɗum e ɗemngal mum, wonde Allah ko deweteeɗo gooto, deweteeɗo alaa so wonaa kanko, o alaa nanndo, o alaa yeru, o alaa ɓiɗɗo, o alaa jinnaaɗo, o alaa debbo, o alaa mo rendi. Arwannde makko alaa fuɗɗoode, wattannde makko alaa gasirde. Sifotooɓe mbaawaa yettaade tigi rigi sifa makko, miijotooɓe mbaawaa fiytaade fiyaaku makko, miijotooɓe teskittoo ko e maale makko, kono ɓe mbaawaa miijaade tigi rigi jaati makko. Hay huunde ɓe kowintaako e ganndal makko, so wonaa fodde ko o haali. Danki makko ina hella asmaanuuji e leydi fof, teereende asmaan e leydi tiiɗaani mo. Ko kanko woni toowɗo, mawɗo, ganndo, kumpitiiɗo, pewjoowo, baawɗo, nanoowo, jiyoowo, toowɗo, mawɗo. E fiɓde wonde Allah subhanahu wa ta'ala ina woni e dow danki mum tedduki ki, ina woniri heen jaati mum, ina woni e kala nokku, ina woniri heen ganndal mum. Omo tagi neɗɗo tawi mo anndi ko fittaandu mum yawtanta ɗum. Omo ɓuri ɓallaade neɗɗo e gaɗol mum daande. Hay ɓerem lefol alaa ɗo saamat so wonaa taw mo anndi. Wonaa gabbel to nder niɓe leydi, wonaa ko hecci, wonaa ko yooɗi. Alaa heen ko woni so wonaa tawa ina e deftere to Allah to laaɓtuɗo. Omo foti e dow danki he, omo hoyni e laamu he, omo jogii inɗe ɓurɗe moƴƴude, sifaaji ɓurɗi toowde. O meeɗaa seertude hay sifa gooto e sifaaji makko. O meeɗaani kadi seertude hay innde wootere e innde makko. O ɓuri nde sifaaji makko ngonata tagaaɗi, walla innde makko ngona puɗɗaaɗi. Omo haaldi e Muusaa haala makko ka ngannduɗaa ko sifa jaati makko, ka wonaa tago e nder tagoore makko. O feeñani hayre nde wonti conndi. Allah e manngu makko, e fiɓde wonde Qur'aana ko haala Allah, ka wonaa tagaa saka ka maayi, ka wonaa kadi sifa ka tagaa saka o natta won. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Damal koorka, anndinoore koorka. Koorka ko rewrude Allah, rentaade waɗde tuuyooji reedu e ɓalli. Gila peeral fajiri haa mutal naange, kañum woni doosgal nayaɓal e doosɗe Lislaam. Sarɗiyeeji koorka. Sarɗiyeeji baɗɗogol ko tabitde dargol lewru, ɗum tabitirta ko cettugol nunɗundiral jiiɗe ɗe. Walla wiiwindiiɓe e ƴeewa haa wona pentol ɓeyɗo fof aamataa, walla yaawa heɓa balɗe 30. So gooto tagi waɗɗaaki heddiiɓe hoorde so wonaa so ɓe ngonani miɗo ƴeewta lewru. Kono kanko jiiɗo kam ina waɗɗii mo so ko maayirɗe tagaaji o tawi so wonaa o daña ko dagnanta mo tagi. Nunɗuɗo walla joltanaaɗo konngol, ɓee so njiyii no poti haalneede almaa. E Hawli Amadou Ly, annene jubba huunde e jaagorɗo wuro. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala. Ɓamta sawtu noon seeɗa. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Damal yaade dow wuro. Yaade dow wuro ene jogii nehdiiji toɗɗaaɗi e nder sunna. Ene jeyaa heen woɗɗude yimɓe. So tawii ko ladde tan, rentaade to henndu arta, jooɗaade deƴƴude haa gasa, rentaade nokkuuji cohleteeɗi, ko wayno tufnde dow laawol, e lappi jawdi njahoori, yo rento kadi huccitde walla ruŋtaade qibla, tawde wonaa e nokku keblaaɗo. Ene yiɗaa waɗde suuraare, waasde nawde toon ko waɗi innde Allah, waasde hebbinde jejjitaade, e janngude ko haalaa heen ko, hono wiyde, "Allahumma inni a'uuzu bika minal hubuusi wal habaa'is." Mbiɗo moola ma aan Allah e ɗii seyɗeneeji coɓɗi dewi e gori fof. Ɗum ɗo ko so omo naata heblorde. So o yalti, o wi, "Alhamdulillahi allazi adhaba anil adha wa afani." Jettoode nde woodani ko Allah gittuɗo yam ko lorata ko hesɗi. Ene yiɗaa joomum ɓura joltanaade koyngal mum nanal, heblude peewtorde ndiyam walla ko momtortee hade mum yaade. So ko ndiyam ene yiɗaa wisaade hade laɓɓinaade. E renndinde kaaƴe ndiyam, e naatirde heblorde nanal yaltiri ñaamam, tawi ko e nokku keblaaɗo, ene yiɗaa laɓsindaade, wondude e ɓiɗgol e piɗɗugol ngol fahitaade, e ottude seeɗa seeɗa haa ko woni heen ko yaltina. Ene yiɗaa taañoraade huunde laaɓnde laɓɓinoonde nde wonaa hormaande, walla ñaamateende, walla gaañoore, so ko masiiru, maniyu, fiireeru, ƴiiƴam ɓesngu, e taare debbo, e carte, ɗee geɗe ko maa ndiyam tan. Sadaqallaahu.